en yetti Allah subhanahu wa taala waɗi en tawi koyen julɓe en tori Allah subhanahu wa taala yo Allah ñiɗin en l'islam si Allah subhanahu wa taala no ƴettuɗoɗen ko aduna ɗo tawa ko ñande honnenteɗen yaade e oye aduna mo annduɗa meeɗa yahude tele maya hen toon yo Allah subhanahu wa taala waɗa en tawa koyen julɓe yo Allah subhanahu wa taala naadino en aljannatul firdawsul ala amin ya rabbi yo Allah naade en aljanna musidɓe julɓe janngo si Allah jaɓi janngo woni mardi 27 juin 2023 ko janngo woni arafa janngo woni yawma arafa awa ko faɗɗi janngo woni ñande julde e alarba bi idnillahi taala janngo talata woni arafa faɗɗi janngo e alarba woni ñande iidi janngo noon ɓay ko janngo woni arafa awa haray julɗo kala yo wakkilo ko nelaɓe yamiri kon alhamdulillah o wakkilo o waɗa ɗum Allah subhanahu wa taala okka mo baraji yaafomo udditanamo dame moƴƴere aduna e lahara ko ɗum waɗete e nden ñalande ɗon Abu Ayyub al Ansari ɓe sahabaɓe ɗo ɓe landa ɓe inni mi nani de nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam e hadis mo anda Muslim yaltinimo rahimahullah ɓe landama ko yowiti e horugol ñande arafa ɓe maaki horuɗo ñande arafa wono sa hoori janngo ɓe maaki Allah subhanahu wa taala yaafotoma bakkatuji duuɓi ɗiɗi allahu akbar hitande feƴƴude e nde hitande ɗo allahu akbar musidɓe julɓe awa ko hombo e men Allah subhanahu wa taala neminan okkamo tawa himo wawi horude nden ñalande o welsino ha ɗum feƴƴa tawa hoorali awa hooren allahu akbar musidɓe Allah yaafotoma bakkatuji duuɓi ɗiɗi sa yi on tigi no lette gabru no lette ñande janngo no heɓe battane kanuɗo no sonjo ñande janngo ko bakkatu mo hoori ɗum Allah yaafotoma bakkatuji ma allahu akbar yo Allah yaafo en bakkatuji duuɓi ɗiɗi kon ɗum wolete wirdu e dicre mo nelaɗo yamde on sallah sallam ko ɓe maaki hayru ma qultu ana wannabiyina min qabli min ko moƴƴi komi wooli ko ɓuri moƴƴude ko wooli min e annabaɓe adiɓe lamɓen alayhimu salatu wassalam woni ɗum ɗo woni la ilaha illa llah wahdahu la sharika lah lahu lmulku wa lahu lhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir awa woolu ɗum ɗo duwoɗa saɗa wawi duwade goɗɗum kadi duwo kono wata yejjuto duwa ɗo nam la ilaha illa llah wahdahu la sharika lah lahu lmulku wa lahu lhamdu wa ala kulli shay'in qadir Allah subhanahu wa taala jaabinayi duwaji ha yimɓe Allah ɓawɗo ɗum ɓe ennayno meɗen mari duwaji goo min marayno ɗum ha ñande arafa men du'o men toro fi Allah subhanahu wa taala jaabin allahu akbar yo Allah jaabin duwaji yo Allah subhanahu wa taala waɗen julɓe haqqan yo Allah okku en moƴƴere yurmede baraji kone machallah yawma arafa Allah subhanahu wa taala jaɓana en allahuma amin ya rabbal alamin awa janngo enen fof koyen hooru faɗɗi janngo wonta ñande iidi inchallah taala e mercredi